S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la Pin TV, on calminaama, on juuraama, on mbeltanaama no haanti ni. Ko dañde tigi weltaare huccitde e mon e nder émission men, min e mon, émission des stars. Machallah, mon caméraman, Obomar, merci beaucoup. Mi salmini kadi denndaangal caméraman uji Pin TV e personnel o fof, dañde tigi weltaare kadi huccitde e mon. Salmini kadi téléspectateur uji ɗi tawnoo ko onon cembini men e kala e sahaa yidde mon e like uji mon, partage mon e commentaire uji mon e nder émission men min e mon. Émission men min e mon hannde kadi bismima, gorko, machallah, keptinaaɗo e musique, rythme, min mbiye Mauritanie, machallah. Baɗɗo golle payodinɗe kadi, mon nganndu ɗum ko ɓooyata so weli joomiraaɗo. Min tottum konngol tan o waawa salminde banndiraaɓe. Abda salminaama. Jarani Allah ndaar kam Allah usta kama. Min a waawa nappude mi. Non, mi nappataama quoi. Bon, salamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Pindi TV. On calminaama. Wonani kam weltaare vraiment yiide ma sœur, parce que si je me rappelle, mi arin Dakar mois de décembre. En njiɗino waɗdude émission, mais Allah haajaani. Tigi. Alors, imagine un peu, ngara haa Mauritanie, tawa kam to ngonmi pour mbaɗden émission. Tigi. Pour amin weltaare diwata ɗon. Ndeysaan. Parce que mbeɗa waawno arde Dakar mbaɗden. Après taw welataama, welata kam min. Mais Allah hoddiraani ɗum ɗon wona. Allah hoddiri ko haa ngara Mauritanie. Tigi. Pour min e ma mbaawen huccondirde, mbaɗen ko njiɗɗen waɗde ko. Tigi. Donc min weltaare diwata ɗon. Déjà aɗa wiyee bisimilla e nder Mauritanie, leydi ma, leydi men, no Sénégal woniri leydi amen ni, parce que amin njogii toon koyɗe, amin njogii toon parents ji, hannde hakkunde Mauritanie e Sénégal, ko sa wi salamu aleykum tan mbiyata wa aleykum salam. Wallay goonga. Donc ngara haa nder Mauritanie, a ari ɗo poɗɗa arde. Donc wonani min weltaare mawnde, parce que amin njeeɓa ko mbaɗta ko déjà, e que sa invité artiste uji, koye gollal ngal ngonɗa, a waawa waɗde ko ɓuri ɗum. Donc nde tawno ko heen ndillata. Tigi. Donc minen min mbaawata ko weltaade heen e salminde vraiment heɗiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Pindi TV haa teŋti émission mo mbaɗta o, nde tawno ko aan joƴƴini kam ɗo, walla min joƴƴin ma. No hannde ko aan woni, donc aan woni voilà quoi. Merci en tout cas. Tigi Abda, j'espère que aɗa yeewa émission men min e mon. Holno njiiruɗa émission o? Bon, comme no mbirumi ni, aɗan dilla e gollal banngal fayida, parce que hannde, art e culture ko kañum jogii leydi. E que minen aussi ko heen min njeyaa, nde tawno min dillata ko e côté gooto e nder culture o, hay sinno wonaano banngeeji fof. E te ko min mbaɗata ko, so min njehii hannde haa onon on mbattii heɓtinde ɗum, ene jaran mo ni déplaçaade gila Sénégal arde haa Mauritanie pour jokkondirde e artiste uji, waɗdude e mumen e jeewte, ko wayi hono noon. Ko weltaare mawnde, parce que sa ƴeewi hanki, mawniraaɓe wonnooɓe ɗo ene ɓe, peut-être oɗo chance fof ɓe ndañaani ɗum. Tigi. Donc Allah hoddiri ko ara e amen minen e miñiraaɓe amen, peut-être aroyooɓe les ɓe déjà ɗum noon fuɗɗiima yiyeede. Donc ɓeɗon mawniraaɓe hannde, minen min mbaawata tan ko duwanaade moƴƴere nde tawnoo hannde, quoi qu'on puisse dire, ko kamɓe ndokki amen cuusal minen waawde daraade walla waawde yahde e baŋ yo baŋ ngam waawde représentude gaagaa ɗemngal ngal, ko ngonɗen ko woni fulfulde nde. Mais aussi yiɗde yaltinde e yoltude hujjaaji ɗi nganndanɗaa hoore ma, caɗeele keewɗe nani e nder renndooji men. Donc aan sa dariima walla a jooɗiima, jonnde waɗde gollal banngal hono ndaa ni, minen min mbaawata yiirude ɗum tan ko huunde feewnde. Nde tawnoo ɓe noddataaɓe aussi ko joom hakkillaaji en waaɓe hono maa ni, ɓeen kaaldata, yoltude hujjaaji comme no mbirumi ni, e yiɗde aussi vraiment nawde affaire o e niveau goɗɗo. Ɗum addu ma ɗo, parce que fijirde addaani mo ɗo, cangarte addaani mo ɗo, quoi qu'on puisse dire, on est là pour la culture peul. Et en dehors de ça, kala ko yimɓe mbaawi waɗde kene nawa men yeeso, je pense que c'est toujours positif. Minen min mbaawata weltaade tan e émission mo mbaɗta, nde tawnoo ko naalankooɓe, anani ndaananeeɓe, comme no mbiruɗaa ni, ko ɓeen ngaddata e émission ma. Donc min e mon, ko min e ma, et puis whatever. Ɗum noon ko hannde ko min e Abda, machallah. Émission o noon so waɗi déplacé Abda, waɗi ko haani, nde tawnoo wiya ko min e mon, ko émission mo nganndanɗaa ari ko kadi waɗde changement keewɗo, ko ngannduɗaa ko woni culture o, ɓeydude ɗum, kono kadi yaltinde artiste aji men, parce que ɗum woni laawol. Heewɓe nana mbiya, "Fa Ndiaye kam, pourquoi soit ma won tan koye rappeur aji?" Kono wona ɗum. Il faut ɓe njaltine, parce que aɓe mbaɗa golle payodinɗe, machallah. Ɗum noon kadi, émission o wona tan rappeur aji, kala naalanke an jeyi. Kono pour l'instant kam, il faut ɓe mbaɗe promouvoir ko heewi, ko heewi, ko heewi, so wiɗi joomiraaɗo. Bismaaɗo hannde o, o wiyetee ko Abda MC, on innde ɓuri anndireede mo, mo artan men heen, holko saabi ɗum. Kanko Abda MC noon, O jeyaa ko to ngannduɗaa to woni to, o wi hannde jooni jooni, o wi mo Kahedi, mi wiyma Kahedi. Bah ouais, bien sûr, parce que mi waawaa salaade ɗum. Ɗum noon mi nawa mo to Kahedi, so mi wiima mi nawa mo to mbiɗa jooni ɗo ko ma? Babam, en fait, babam jeyaa ko Mafonde, mais babam waɗi enfance mum fof ko hakkunde Mafonde e Keheyɗi. Du coup, amin njogii to parent ji, amin njogii ga parent ji. So mi jeyaama to ko fodde, so mi jeyaama ga ko fodde. Ɗum noon, sen mbelaama ko nawor me to Kaheyɗi walla mi nawa mo to ngannduɗaa to woni to Mafonde. Kanko noon Abda MC, ɓurno teske to ngannduɗaa to woni to groupe Force Tranquille, on groupe waɗa créé ko en 2005. On Force Tranquille mo ngannduɗaa, ɓe ngacci ko Nouakchott, ɓe njehi haa to ngannduɗaa to woni to Nouadhibou, ɓe mbaɗi toon créé groupe o. Ɓe mbaɗi toon golleeji keewɗi, o anndaa to woni ɗo, won kaalanno mi geɗe e makko ko waɗi Nouadhibou ko, mo arta heen inchallah. Wondude o mo ngannduɗaa woni Roi Hems. Roi Hems mo ngannduɗaa, ko sehil Abda wonno. Ko musique waddi ɓe, omo heewi haalde ɗum. Ɓe mbaddi kadi ko juuti, ɓe mbaddi kadi tournée ji keewɗi. Kono noon e on groupe Force Tranquille heɓi waɗde trois albums. Ene jeyaa heen ko ngannduɗaa ko woni Kalden Goonga. Kalden Goonga, premier album, deuxième album woni Golle Ɓuri Haala. Troisième album woni Demi Mesure, mo ngannduɗaa ni, ko waɗenoo e premier album o e deuxième album o, ɓe ɓuri ɓeydude ko jolfoyde ko doole cere yokku ñeex, kono noon ɓe mbaɗi ɗum koye plateforme digital, ko ɗoon ɓe njaari, parce que ɓe mbii ko Force Tranquille, caggal ko ngannduɗaa na oppatno son uji na njaha e YouTube aji, na njaha e ko ngannduɗaa ko woni e WhatsApp uji e fof. Cette fois noon ɓe njeeyan ngam ɓe daña heen kaalis, noon tigi ɓe njaari. Hade nden tan mi ara première question am, holto Force Tranquille hetti? Bon, Force Tranquille waɗi fodde mum, parce que comme no mbiruɗaa ni, hein, je vois que tu es renseigné, mais c'est normal, parce que sa woni une animatrice walla un animateur gonɗo e milieu art urbain, il faut ko njiiloɗaa information ji pour mbaawa dañde émission baɗɗo crédible. Donc, je pense qu'aujourd'hui, quoi qu'on puisse dire, hannde a ari heen haa ɗo. A wii ni min ngoppi Nouakchott, min payi haa Nouadhibou pour créer Force Tranquille. En fait, min e Roi Hems, min nganndondiri ko Nouadhibou en 2004. Donc, en 2005, comme no mbiruɗaa ni tigi rigi, nden min créé Force Tranquille. Donc, Force Tranquille ko 2005, 2021. Mais entre 2005 et 2021, geɗe keewɗe mbaɗaama heen. Parce que comme no mbiruɗaa ni, le premier album ko 2011 wonno. C'était le 5 décembre 2011, on date yejjitaake parce que c'était notre premier bébé. C'était notre première, en tout cas, notre premier album. Parce que hannde, quoi qu'on puisse dire, sa woni e galle, a resi. Donc, ene weli haa maayi. Mais sa dañi ɓiɗɗo, a yejjitat ni ko ndesnoɗaa ko. Hakkille ma fof wona ko e ɓiɗɗo o nde tawnoo ko ɗum woni ko ñaagata heen, ko duwata heen. Donc, e nder 2005 haa 2011, nden min dañi afo amen quoi, tu vois, woni Kalden Goonga. Donc, entre 2005 et 2014, le deuxième album ari. On woni miñum Kalden Goonga, woni Golle Ɓuri Haala. Et après, waɗi stand-by, min njiɗno yaltinde ni troisième album o gila avant, mais corona o ari waɗi ɗo 2 ans, diñi ɗo, wi adni Allah woppata men nguuren. Mais alhamdulillah rabbil alamin, jusque là eɗen njetta Allah. Min mbaɗi aussi troisième album, min mbaɗi ɗum e plateforme uji. Parce que on instant, peut-être que min mbaawan waɗde, min njiɗno waɗde sortie officielle. Min tardini, min tardini à cause de corona o, affaire o ɓeydi tardude, parce que ko min njiɗno wanno min njiɗno waɗirde ni, min dañaano waɗirde hono noon. Et après, on se dit, donc voilà, minen min meeɗa yaltinde album, min mbaɗa ɗum e plateforme uji. Woni premier o, woni deuxième o. Toujours ko vente physique min mbaɗata. Et après, ko noon morceau ji carirto, naata e Fuuta, naata e renndooji men. Cette fois-ci, on s'est dit que il va falloir que aussi que yimɓe ƴeewa aussi waɗde album o e niveau goɗɗo. Waɗde ɗum e niveau goɗɗo woni waɗde ɗum e plateforme uji, parce que très souvent, on nous demande à travers caggal leydi, so neɗɗo yiɗi, par exemple, album aji mon walla holto naatata. Et je pense que c'est un problème, par exemple, sa woni artiste keptinaaɗo, ganndaɗo, surtout jogiiɗo un ou deux albums, et que musique aji ma ngonani e plateforme uji, c'est que ko ɗon yimɓe njaarata. Parce que avant, yimɓe mbaɗatno ko bandaji. Babam fawat ɗo radio, fawa ɗo radio goɗɗo, wona e haalde, taw omo jogii koɗo baɗo no Ama Tamba no hoɗa, en enregistre direct. Après, bandaji mbatti waɗede cassette aji studio, comme no Baaba Maal en, Youssou Ndour en. Et après, CD ji ngari, bandaji majji. Et ainsi de suite, clé ji USB ngari, CD ji ngusti. Donc, plateforme uji ngari, ɗum ɗon fof après koko majjoyata. Peut-être que après goɗɗum ma aroyi, plateforme uji majja. Mais plateforme uji kam, tant que aɗa anndi heen musique ma majjata. Aɗa waawi waɗde heen kala ko njiɗɗa e carrière ma, woni biographie ma, tout ce que tu veux. Mais en tout cas, waɗde album e plateforme uji, Niilata, majjata. Ɗum tahi mbanno noon ɗon troisième album o. Eyyi, album o après noon, on a pris l'initiative de faire la sortie e nder plateforme uji pour aussi changer de cap. Pour pouvoir s'ouvrir aussi e monde extérieur o, parce que wona Mauritanie tan, walla Sénégal, walla Mali, walla Guinée. Aduna o ɓuri ɗon. Donc sa woni artiste, a fotani wonde quelqu'un de très limité, ko Mauritanie tan jimantumi, walla ko Sénégal tan. Il faut viser beaucoup plus loin. Viser beaucoup plus loin noon, tagi amen ƴettude initiative hannde waɗde album o e plateforme uji ɗo mbawɗa wonde fof e aduna, tant que aɗa connecté, si tu veux, aɗa wawi heɗade. Saɗa yiɗi sodde aussi, aɗa wawi sodde. Donc je pense que c'est pour am min, c'est un autre pas par rapport e ko min gonno e dow mum ko. Merci Abda. Aɗa anndi, Obama, Abda, machallah, il est bon en communication. Non, attends. Machallah, kono mo anndu ko Fanja e tawata ɗo. Hakkille nde wawa liɓde ɗum, kam namdiɗo mo, ko Force Tranquille woni. Force Tranquille ko an wonno e Roi Hems. Hade Force Tranquille, won ko adino, waɗinno yimɓe hewɓe, machallah. Est-ce que wonda nombre de cinq personnes to Nouadhibou, on mbaɗino groupe mon. Hannde on groupe fof holto hetti? Ɗum jiɗmi laɓɓinda banndiraaɓe. Bon, mataw mi woni mo famani peut-être question. Holto Force Tranquille hetti hannde? Non, Force Tranquille, bon, Force Tranquille ɗo fuɗɗi ɗo, comme j'ai dit, ko Nouadhibou sosa. Mais nder avant Force Tranquille, ene wanno clan goto godnoɗo, wiyetno ko Kallama Hip Hop, wonno ko min, Roi Hems, Big Mo, King A2, Mad Master, on était cinq. E nder hen, on clan ko 2003, 2004. Tu vois ce que je veux dire? 2005, min mbaɗi créé, minen Force Tranquille. Parce que après, King A2 men e Big Mo, ko Sénégal ɗo ngoni, dutti finalement Sénégal. Et nous aussi, voilà, quoi, on s'est dit que comme ko wayi ni, essayen waɗde goɗɗum. Parce que quoi qu'on puisse dire hannde, ken artiste uji, ko mbaɗaten ko haɗani ɗo henne. Noon min ƴetti initiative oɗon, min e Roi Hems, min mbaɗi Force Tranquille. Donc Force Tranquille ko 2005, 2021. Mais Force Tranquille gasi ko 2021. Pourquoi? Ko contrat signenoɗo ko 2005, 2021 wonata, walla ko holɗum? Non, c'était pas signé. Wona contrat signenoɗo ne fuɗɗo 2005, ene gasa 2021. Ko objectif e yewtere, parce que minen hannde, alhamdulillah rabbil alamin, quoi qu'on puisse dire, so tawi min dañani galleji, so tawi min mahani hen, so tawi million ngaji ngarani hen, nous, on a atteint notre objectif, parce que hay sinno ko morceau goto min meeɗi wadde e nder gurdam Force Tranquille, ne waɗi neɗɗo meɗɗo jooɗade heeɗi oɗon morceau, yiiti hen hoore mum to banggue pinal e banggue kala. Ene jeeya hen Ga Amin Tampi. E Ga Amin Tampi jeeya koye deuxième album Force Tranquille. Donc, ha tengte noon Force Tranquille waɗi presque 2005, 2021, jogoɗa hen trois albums. Eyyi, on mbaɗi ko feewi, machallah. Wona, non, min mbaɗam ara, wona hunde wemde. Parce que hannde, alhamdulillah rabbil alamin, ha ɗo ɗo min jarata, ha ɗo ɗo kaldat men ma, je pense que on est le seul groupe e nder Mauritanie joguiɗo trois albums, je pense. Groupe, hein, mi wiyani artiste en solo, je dis groupe, je dis bien groupe, je pèse mes mots. E so arama hen ha ɗo, hay sinno haaɗi ɗo henne, alhamdulillahi rabbil alamin, Force Tranquille. Donc après, min, je suis un artiste mo gandanɗa hoore ma, gila avant mbeɗa ara e Force Tranquille, komi artiste en solo gonnomi. Mi ari e Kallama Hip Hop, c'était un clan où tout le monde était un artiste en solo, après même le clan. Avant même le clan. Et après encore, Force Tranquille ari, so Force Tranquille natti, Abda heddoro wodde. Mais holko nattini Force Tranquille? Haydara. Nattinani ɗum hare, nattinani ɗum duko, nattinani ɗum ngañgu, nattinani ɗum haydara. Ko juste ko minen jooɗi, min ƴetti initiative, so min mbaɗi oɗo troisième album, ko min dartinoɓe Force Tranquille. Goto fof yaha banggue mum. Eyyi. Est-ce que wona ko Roi Hems ɗanni ko tahi ɗum? Non, parce que sa ƴeewi Situation oblige. Non, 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 non. Parce que so tawino ko ɗum waɗi min mbatta deuxième album, min mbatta troisième album. Parce que deuxième album mo nde yaltata nde, kanko woni caggal leydi. Deuxième album mo, d'ailleurs, pour te faire comprendre la chose, ligga ko entre Mauritanie et Allemagne, quoi. Parce que min waɗat ɗo ko poni wadde ko, mi neldamo, o waɗa ko foti wadde ko, o neldamo. Kono firti so wona ɗannugol ngol, kono ko yimɓe mbiyata ko, ko goonga, kono wadduɓe onon ɗiɗo. Che, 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 che. Fa Ndiaye, an kam. Non, tu sais. Non, jimmi ko leer tan. Leerat. Roi, c'est un frère à moi. Quoi qu'on puisse dire. Min mbaddani, min dugdani, min rien du tout, rien de cela. Ko minen jooɗi, formi Force Tranquille. Hay goto wiyani min formé Force Tranquille. Minen mbaɗi album 1, mbaɗi 2, mbaɗi 3. Minen jooɗi, min mbi dartinen Force Tranquille en âme et en conscience. Ala ma Samba, ala ma Demba, ala baɗɗo ni vis tourni, wi ala serɗo, ala deserɗo. Sene seera ko minen seeri, sene deseera ko minen deseeri. Ko onon peewni, onon bonni. Tu vois ce que je veux dire? Non, non, min bonnani, min dartin. Min dartin. Mais aɗa anndi groupe o, yimɓe ne njiɗno ɗum, yimɓe ɓe ne njiɗno ɗum. Mais Force Tranquille wawata ko yiɗeede. Ha ɗo ɗo kaldumi ma, Force Tranquille mayata. C'est une famille. En dehors même de la musique, c'est une famille. E ko Force Tranquille liggoni renndo ngo ko. Minen de to bannge amen, so min ngonino hannde place maɓɓe, hay so Force Tranquille natti, min njaɓrat Allah, mais ko Force Tranquille golli ko mayata. Ko Allah waɗno ɗum. Minen min ƴetti décision hannude ɗum e troisième album. Ala haalde Roi, oɗon nanndira. Mais bien sûr, Roi, c'est un petit frère. Sinno wonano ko émission gonɗen joni joni, mi noddat mo ni en live. Ala, haɗa min parde joni ma noddu mo, inchallah. Donc, Roi, c'est un frère mo gandanɗa hoore ma. Min komi tokar ba makko. O wiyata kam ko père. Donc, so tawi min komi ba makko, so wi kam père, mi wiyamo fils, ko hunde fonde wonde. Tigi. Donc, mamin kaldu joni joni Roi haade émission gas. Ɗum noon, namdotonooɓe Force Tranquille laaɓi, hay caɗeele gooto ala hakkunde maɓɓe. Ala problème, ala haare, ala duko. Ngartire hakkillaaji mon ɗi, yeeyama. Ko juste tan ko programme ɓe mbaɗno, haaɗi 2005 ha 2021, machallah. So tawno ko dewgal ni wiyete ko dañi barke. Carrément. Lu leer laa lay tegal ni. Machallah, ɓe jibini ɓiɓɓe kadi ha heewi, no tawno ɓe mbaɗi trois album, wona ko heewi, ko weeɓi, no tawno album no metti, no muusi, temps mo ƴettata o kadi no heewi, no feewi. Ngarten, ngoppen Force Tranquille caggal, min ngara e ko ngannduɗaa ko woni personnage Abda MC caggal ko ngannduɗaa ko woni Force Tranquille nana jokki waɗde kadi ko ngannduɗaa ko woni musique mum, e kadi waɗde carrière mum. Hade hay gooto question, holko addi Abda MC o? Bon, min mbiyetemi ko Abdaramani. Halfulere fulɓe mbiyata Abdaramani. Après, quelque part waɗi wiyoɓe Abdarahman, quelque part ne waɗi wiyoɓe Abdourahman. Donc, c'est un diminutif de mon nom. Parce que après, nde ngonmi cukalel nde ko Abda, Abda. Bon, Abda, Abda. Fulɓe mbiyata ko Abda, mbiyata Abda. Après, nde min ngoni sukaaɓe hakkunde giƴiraaɓe, sehilaaɓe, hamin puɗɗi mawnude Abda, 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 Abda. Donc, dañnoomi seeɗa humpito to bannge musique. Après, nde puɗɗiimi waɗde musique nde, mbimi jarani ko mbiɗa ƴeewoya innde wonde. Tout le monde me connaît sous le nom de Abda, donc je vais prendre mon nom, Abda, après ɗakkumi heen MC. MC woni maître de cérémonie, ɗum kam aɗa anndi ɗum wona. Donc Abda MC, ɗum innde nde ko noon ardi. J'ai pas vraiment voulu chercher ailleurs. Mbeɗa tampina hooram. J'ai un nom que tout le monde connaît, je garde son nom, quoi. Ko ɗum woni Abda MC. Ko ɗum tan. Hay so a yalti Roi e ɗum ɗo, Force Tranquille. Min hannde ngonmi e nder Force Tranquille ko Abda MC mbiyetee. Min mi wiyetaake Force Tranquille, mi wiyetee ko Abda MC. Force Tranquille ko famille o quoi. Tigi, machallah. Ɗum noon Abda en njii, caggal ko Force Tranquille darti ko, Abda jokki waɗde programme uji mum, kono en njii a yaltini caggal mum single aji, kono kadi a waɗi ɗo voyage, njahaɗa Sénégal, ngartuɗa, wona ɗo yimɓe njiye parfois quelques extraits ko mbatta préparé. Abda, holko gonɗa e dow mum? Oɗo sahaa mo ngonɗen. Bon, alhamdulillah rabbil alamin, ngonmi koye projet album, c'est mon premier album solo, biyeteeɗo Expérience. Donc, min puɗɗiima heen gila ko ɓooyi. E alhamdulillahi rabbil alamin, ko album mo nganndanɗaa hoore ma ko gollal faydagal ɓernde e gilli fof waɗa heen. Parce que ene waɗi yimɓe hannde ɓe nganndanɗaa hoore ma ko kañum en ngoni heɗotooɓe ko min mbaɗata ko. E que franchement minen de amin njogii yaw waɗde ko nganndanɗaa hoore ma so min njaltini ɗum, yimɓe ɓe, bon, njiɗata ɗum, walla njiitotaako heen koye men. Gaa gaa ni, yimɓe fof mbaawa yiɗde ko mbaɗta ko, mais yettere Allah. E que alhamdulillahi rabbil alamin, gila min puɗɗi heen faade hannde, min dañi heen tan ko positif, même si quelque part il y a, a faami, du négatif là-dedans. Ɗum wasata wonde heen, parce que aɗa ummono huunde, après taw wona ɗum woni ko njiinoɗaa, coyninoɗaa heen, keɓa heen oɗon déception, parce que enen fof eɗen nganndi aduna no wayi. Haa teŋti monde musical mo yimɓe ngoni o, c'est, il y a des hauts et des bas, comme on le dit. Mais hannde ko oɗo sahaa mo ngonɗen, ngonɗen koye album biyeteeɗo Expérience, poɗɗo yaltude inchallah e nder 2022 oɗo. Alors, no waɗi liggey keewɗo baɗaaɗo heen, il y a beaucoup d'artistes ɓe invite mi heen. Ne waɗi morceau ji ɗi nganndanɗaa hoore ma aussi taw ko min gooto par rapport e album o. Donc mi yiɗaa woɗɗoyde heen parce que ngañmi ko naatde nder mbundi question ngaji ma kadi mbiya kam ɗum ɗo mbiɗa yinno namdade ɗum. Mais inchallah ko e nder 2022 njiɗɗen waɗde sortie officielle o ɗo e Mauritanie. Et après ƴeewen waɗde leyɗeele keddiiɗe e gure keddiiɗe so Allah hoddiri inchallah. Hol titre wonata titre album o? Wiyetee ko Expérience. Expérience. Yes. Nan ɗon Expérience o actuellement fuɗɗiima heewde ni e doppi banndiraaɓe. Expérience, Expérience, yimɓe keppi ɗum, mane waawi faɗeede? Pour l'instant, min ngoni koye programmation date sortie officielle, parce que gila min puɗɗi, no waɗi, aɗa anndi, en général, minen, par exemple, no min liggortonoo ni, e oɗo fannu mo min ƴetti pour liggaade oɗo album, c'est différent. Min ngaddi heen affaire goɗɗo keso. Affaire goɗɗo keso woni gila min puɗɗi haalde haala album, gila e binndi, gila e programmation e bituuji musique, album o e tout ça. Donc, so a ƴeewi gila e premier lien mo njaltinmi, nden ko Nouadhibou njaanoomi pour rencontrude un frère biyeteeɗo Le Baron, déjà mo invite men nder album o. Ɗon min enregistri le morceau. E gila nden, l'idée m'est venue de faire autrement ko no min mbaɗiranno ni. C'est de faire découvrir déjà au public, au large public qui est là, les coulisses même de mon album. Parce que hannde so a naati nder stade, aɗa yiya match Sénégal e Mauritanie. Mbeɗa ñaagi Allah yimɓe potta noon, Mauritanie, Sénégal. Enen, minen mbaawi mon noon. Tu vois. Ah, minen, min piyat mon, minen min njaari tan ko équipe mo yimɓe fof kaalata. Anndi Mauritanie hal ko waawi, zirik, ataaya. Non, ƴeew, kala nde pottuɗen, on nawtat laamu to Allah. Tu vois ce que je veux dire? Donc, ngona e nder coulisseaji ɗi, nder vestiaireuji, aɗa anndi ko heewi fof. Mais so a woni dow tribuneaji, ngannduɗaa tan ko match o fuɗɗiima a yeeɓi. Mais so a woni nder coulisseaji, aɗa anndi ko woni nder, aɗa anndi ko woni boowal. Donc, haydara humpaanima e gila nde avant match o ne fuɗɗo haa nde match o gasi. Donc, oɗon initiative min ngaddum pour permettre au large public de pouvoir avoir un aperçu, en tout cas, de mon album qui viendra, inchallah, en 2022. Parce que so a ƴeewi gila e première link vidéo mo min mbaɗi, enregistrement, beatmaking, ko session du studio enregistrementji. Eɓe nganndi déjà tel artiste nani e nder album. Eɓe nganndi tel musicien liggiima e album o. Eɓe nganndi tel ou tel personne, junngo mum nani e nder album o. Donc, oɗon approche goɗɗo min ngaddi pour waɗde communication goɗɗo, pour pouvoir hollude yimɓe ɓe déjà, bien avant la date en jagge, tout le monde sait que aujourd'hui, ça c'est un album mo nganndanɗaa hoore ma, aan e hoore ma, so aɗa yeeɓa, aɗa anndi ɗum ko liggey waɗa heen. Tigi. Donc, gila e musicien, artiste, aan e hoore ma aɗa nder, parce que aujourd'hui, quoi qu'on puisse dire, si en njooɗiima ɗo ne serait-ce que 5 minutes, en kaali e art e culture. 5 secondes, en kaali ɗum e album, expérience jogor aroyde, aan gollal ma nan nder heen. Donc, pour amin ɗum yawnaaki. Donc, c'est pour montrer déjà, ana waɗi yimɓe ɓe nganndaa hoore ma souvent aɗa nana ɓe. Mais aɗa waawi fottude maɓɓe mbedda ni, tawa a anndaaka. Yimɓe na nana mo no feewi. Ɗon ma mi ari ɗon. Tu vois un peu. Kono pourquoi expérience? E expérience ko vécu. Ko nguurndam. Ko min, ko aan, ko goɗɗo. Parce que Mais Abda so jogori haalde expérience mo dañi e musique o, no ma album o won album baɗɗo lourd. Et en fait, expérience o aussi, ça ne se limite pas seulement e min carrière am musicale, parce que ça va au-delà même de ma modeste personne e carrière min musicale mo potmi waɗde, parce que mi waawa waɗde album min nirɗum expérience mi haala heen juste min haala min. Après min on mbeɗa waawi jaggude ɗum mi mofta, parce que yimɓe ɓe déjà no nganndi hol min. Mais so a ƴeewi thématiqueuji keewɗi baɗaaɗi élaboré e nder album o, ça va au-delà de ma personne, ça va au-delà de carrière mo mbaɗmi. Ɗum ɗon nan nder, parce que ɗum saabi peut-être oɗo instant fof, walla ɗum saabi ɗum ɗo fof. Mais haaɗaani ɗon. Donc c'est beaucoup plus large. Ene haala e société, ene haala e, you know, politique, ene haala e économie, ene haala e social. Donc ça va au-delà de ma modeste personne en tant qu'artiste. Mais je vois beaucoup plus large que ça. E mi waawa wiide expérience, après mi haana ɗum e hooram, après aan nden a yiyata heen hoore ma, parce que ko hooram kaalanmi. E après so mi ƴetti leggal mbeɗa fiya ɗo heen, mbeɗa wiya ko min, ko min, donc après aan ɗo muusat ɗo a sentirta ɗum. Ko min tan sentirat ɗum. Donc c'est une manière de parler, juste pour résumer, mais expérience quand même ko vécu par rapport à min, par rapport au reste du monde. Donc c'est ça, ko ɗum woni album o. E so yalti, inchallah, j'espère que ça va atteindre encore un niveau beaucoup plus haut que par rapport e ɗo min njaarata ɗo. Tigi, ɗum noon, mala anndi men mbaɗmo recevoir kadi, inchallah, e nder après album o, inchallah. Non, avant. Nder émission. Avant, avant, il faut minen to wonno, minen ngoni première émission. Avant album, après album tan ƴettitoma, inchallah. Ah, d'accord. Haade nden, Abda, link mo dañƴuɗa e les autres rappeurs walla les musiciens. Parce que album o no heewi ɓe mbaɗɗa heen invité. Kono hannde yiide won heen relation dañde ɗum e won heen artisteɓe wonduɓe même milieu weeɓaani. Kono aan a yiyaama, machallah, Récemment ni a wonino to ganduɗa to woni to Sénégal. Première question ko hakkunde ma e Pakko Leñol, le général. Jala Leñol. Miñam o. Jala Leñol. Oui, c'est ça. Yeah. Hol relation gonɗo hakkunde mon? Relation grand frère et petit frère. Ko grand frère ma, min ko boy ma. Ah oui. Pako, a woni boy ma, Pako heccuma an, accu ɗin. A mayi de. Donc, relation grand frère et petit frère, aussi naturellement que possible, hein, parce que Pako Leñol hannde, min mbeɗa haala ɗum nak kala ɗo jooɗimi. Mi tiitorto ɗum, kadi ko huunde mawnde e am, parce que waaɓe no Pako en. En potaani woppude ɓe ñifa. En potaani woppude ɓe maaya. Kala ɗo jooɗiɗen eɗen poti haalde haala maɓɓe. Pourquoi? Minen, génération amen, so min njogii coftal cuusal e hannde daraade darnde nde min ndarii nde, c'est grâce à waaɓe no Pako Leñol en, plus précisément encore Pako Leñol, parce que hannde, quoi qu'on puisse dire, je pense que c'est le premier artiste gonɗo e art urbain, mbaɗo hip hop, ƴettuɗo rap pulaar nawi ɗum nder Fouta, que ça soit Mauritanie walla Sénégal et un peu dans la sous-région. Minen après min ngari min njaɓɓi e ɗen koyɗe. Peut-être nde ɓe puɗɗoroo nde ɓe ndañaani oɗo chance, mais alhamdulillah rabbil alamin, haa ɗo Pako ko ngaari nde tawno omo heddi e ko waɗata ko, te omo waawi ko waɗata ko. Donc, yimɓe ɓe yo nganndu, yo tin, yo paam wonde waaɓe no Pako en. Kala nde pinɗen eɗen poti duwanaade ɓe. Et puis, on essaie de les rendre hommage du mieux qu'on peut, parce que gila ɓe nguuri, il faut que yimɓe ɓe nganndina ɓe ɗum, ko kamɓe liggii ɗum. Ene waawno waasde yettaade ɗo so tawii no wonaa kamɓe ngudditi damal ngal. Mais hannde, alhamdulillah rabbil alamin, Pako Leñol ko jaalal, comme je le dis. Et voilà quoi, ko neɗɗo aussi laaɓɗo reedu. Parce que min kam, alhamdulillah rabbil alamin, min hakkunde Pako alaa frontière. Min mbiɗa waawi ƴettude sac am jooni jooni mi ara Dakar, hay so alaa ɗoon, so mi udditinam galle rek, et puis ko gallam quoi. Tu vois ce que je veux dire? Donc ɗum ɗoon waɗa ɗum ko relation gooto tiiɗɗo, taw walaa picci pacaaji quoi. Donc Pako Leñol, mention spéciale, mbeɗa salmin ma. On salminaama no feewi. E amin mbeltii kadi e ko mbaɗta ko. Eɓen Dakar, eɓen liggo, eɓen ɗoon njogii label mawɗo biyeteeɗo Sen Production. Aɗa waɗa publicité. Non, mais ko noon, il faut ko kaalen ɗum, il faut ko kaalen ɗum, il faut ko kaalen ɗum. En mbaawa waɗde ko wayni taw en kaalen ɗum. Donc, yimɓe fof ne nodda aussi e oɗon label. Donc, comme j'ai dit, hein, c'est un grand frère, ko hakkunde mawniraaɗo e miñiraaɗo. Donc, ko weltaare mawnde min mbeɗa jooɗo mbeɗa haala haala Pako Leñol quoi, yes. Tigi, ɗum noon o salminaama no feewi, kanko Pako Leñol, sabu yimɓe fof no nganndi darnde makko no feewi, haa teeŋti kadi e les jeunes rappeurs. Nde tawnoo, machallah, so wonno sago makko, kala gummiiɗo taw ko jeyaaɗo ko noon tan, mais ko boyam noon. Mais sen nduttiima seeɗa caggal, Abda, est-ce que c'était facile naatɗa e ko ngannduɗaa ko woni musique haa teeŋti rap? Famille o, parents ji ɗi, entourage o, e hol année mo ɓurɗa waɗde précis ko oɗo année naatɗa e musique? E holno naatirɗa heen? Bon, ummaade ɗo ngonɗa, yaltude tan damal galle faade bitiki weeɓaani. Parce que huunde fof no wawi tawde mi heen. Goonga. E ko kala ko Allah hoddiri wonat, ko Allah hoddiraani wonta. Haala ko noon, ngona e milieu mo ngonɗen o. Aan ko animatrice, hay sinno a yimata. Mais aɗa anndi ɗo ngonɗa ɗo ne heewi gantuleeje, ne heewi takkalte pilte. Ko Allah enata, ayla renata, yo Allah waɗan men jam enen fof no potirɗen. Mais min nde puɗɗoro min nde nenam, babam, genre, ɓe nganndaano ni ko ngonmi e dow mum ko. Paawo yiɗaano, par exemple, mi yima, parce que minen galla men, gila dawa dawi ala jimowo. Min gooto woni jimowo e nder galla men. Ɗum woni ko Allah waɗi. Mais aɗa anndi kala ko nganndanɗaa hoore ma, ɗum woni ko njiɗɗa, ko ɓuri woɗɗude e nder ɓernde ma. Ko ɗum poɗɗa woppeede mbaɗa. Parce que baaba am yinno min ko mi jannga meccal. Ga ga mbeɗa jannganno, j'étais un très bon élève, mi haala ma. Non, min frère ma gooto, frère ma gooto wi kam ka dogannooɗo jaŋde tan, yaha yimoya. Non, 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 non. Bon, dogde jaŋde, min mi meeɗa dogde jaŋde ni. Mi dogata jaŋde. Après, ko min quoi, so mi yahaani, je prends mes responsabilités, mi yahaani, mais mi dogata jaŋde. Mais ko juste une parenthèse, j'étais un très, très, très bon élève, machallah. Ceux qui me connaissent, so njeeɓi ɗum, na nganndi. Ɓe meenno mi janngidde. E après, musique Ka jannginooɗo? Ɓe meenno mi janngidde. Ah, ok. Yes. Mais haa jooni mbeɗa janngina. Ah, bon. Parce que mbeɗa haala yimɓe naftoro. C'est vrai. Donc, yettere Allah. A faami? Musique o, peut-être, kañum wonno huunde e nde ɓurnoomi suɓaade dal. Et après musique, Comme on dit, ene wayno ko affaire goto mo nganndanɗaa hoore ma, a waawaa waɗdude ɗum haydara. Kala ko mbaɗduɗaa ɗum ɓurat heewde doole. So tawi ko goonga e ma, je veux dire. E ko goonga e am wonno gila début. Mais après, les parents, ils ont compris, hein, que oɗo jiyaaɗo Allah ko ɗum yiɗi waɗde. Parce que mi waawaa waɗde hooram mécanicien taw min mi yiɗaa mécanique. Mi waawaa waɗde hooram, you know, animateur taw min mi yiɗaa wonde animateur. Il faut ko yiɗde nde d'abord ardo, après pellital ngal wona heen e coftal ngal, mbaawa dañande ɗum, a faami, goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, haa yettaade ɗo njiɗɗaa. Après, ngona e niveau mo cooyninɗaa wonde aan en tant que neɗɗo on ɗon mo njiɗnoɗaa wonde gila aɗa fuɗɗoo. Donc, yettere Allah, après, les parents, ils ont compris que ni oɗo jiyaaɗo Allah ko ɗum yiɗi waɗde, ɓe nduwani kam. Donc, voilà, c'est aussi simple que ça. C'était pas facile. Tout début est difficile. Mais après, ils ont compris que, voilà, min ko ɗum njiɗmi, paa o e mère o, voilà quoi, ɓe nduwani kam. Et puis, oɗon duwaaw, alhamdulillah rabbil alamin, caggal kam haa jooni. Tigi, hol sortie mo ngaɗɗaa waɗde? E soit wona concert, walla wona tournée, haa mbaɗɗaa sentir hannde kam, hay so tawii mala ekko won ko woni ɗo. Gila mbeɗa ekko kalta, walla oɗo instant mo jaarti? Non, non, wona instant, début o. Les débuts là, c'est ko wonma marqué. Bon, il y a eu un jour, nden baabam joginoo radio mawɗo, radio Sharp ɗiɗon. E Thiat, boy coɓɗo on ɗon. Thiat, mon frère, mi salminii mo. Mansour Sow, Thiat bu Waalo, ko caméraman to PD TV. C'était mon premier fans. Ndeysaan. Kañum woni koddo galle amen. Min e makko mbaɗdatno complicité. Ndeysaan. Wiyamo, "Yaa ƴeewanam so paa o alaa ɗo." Baaba jugloyi. Addanam radio. O adda, naat nder suudu ma. Ndeysaan. Mi wona e répétde. Après, comme ko yeeso makko répétannoomi, jour gooto, min invita concert, la première fois mbe amin joue concert, podium. Min njehi. Mais ɗo min cuwannoo ɗo, woɗɗaani galle amen quoi. Après, comme ko sonorisation keewɗo doole, kanko mo jooɗi sara paa o, cukalel omo fija tan. Noddaami mbeɗa yima. Gang, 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 o nani ɗum rek, o girjiti. "Baaba, o ko Abda." La ilaha illallah, e waɗi bone. Paa o wi mo, "Ko Abda, ko kalta ko koni?" "E barki Allah, o ko Abda wonɗo." Ko ɗon ɗo haalɗo. Alaa problème. Après, ngartumi quoi, caggal futuro, paa o noddi kam. O wi kam, "Aan de miñe wi ko aan yimannoɗaa." Mbima? O wi, "Miñe de wi ko aan yimannoɗaa." Bon, comme je voulais pas mentir, mbimi, "Eey, ko goonga." O wi, "Aan aɗa yima?" Mbimi, "Wallahi mbiɗa yima." "Yimande ɗum are ma?" Mbimi, "Ɓooyi seeɗa noon. Mi so araw yaade hay nokku, mais ko mi jimoowo." E après o wi kam, "Toppito jaŋde ma nde, ngoppa ko jimata ko." Nden mbeɗa janngatnoo quoi. Mbimi, "Aɗa anndi rek, ta boy." Mbimi, "O baaba." Mbara fiyaani ma? Non, non, fiyaani kam, mais hay so fiyno kam aussi ne ɓenna quoi. Ko jinnaaɗo. Donc, ça a été le premier truc qui m'a marqué. E nde ngartumi heen tigi rigi, mi woppaani de. Mbeɗa continue, mbeɗa suuɗo, mbeɗa waɗa radioji makko fof min bonni. Ndeysaan. Ça, je te dis. Je lui dois énormément de radio, quoi. Yeah. Donc, ha Allah waɗi un jour, mon premier morceau, mo mbaɗmi enregistré, après, ɓe keɗi ɗum. Ce n'était même pas mon premier morceau, mais kalanmi ɗo henne ko entre 99, 2000, 2001, 2001 en ɗiɗon, parce que min puɗɗimi ko fin 99. Tu comprends? Donc 2001, 2002 en, après mbeɗa woni heen, mbeɗa woni haa njaltinmi son jinnaaɗo. Hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo. Aɗa anndi on morceau? Mbeɗa yima heen nenam. Meman en heen seeɗa. Hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo, kettoɗe mino mbeɗa jangto, ye, ye, ye. Cawɗo ma lebbi jeenayi jibin man, a wawa heen yoɓde mo hay waktu gooto, no, no, no. Alaa ko haali duuɓi kitaale ɗi wombo ma omo ñammin man. Nene reni ndiyam e jengol a ponmini, he, he, he. Fodde ma yam kay timmi mama. Gilli ma yam kay mankani nene. Sabu ɗoyngol alanama jamma e ñalawma suba key, key, key de. Voilà, oɗon morceau. Machallah. C'était en 2006, merci. Après, Miñiraaɓe am ɓe, nde njaltimi son, eɓe keɗo ɗum, ɓe ngaddi, ɓe pawan ɗum maire o. Min, j'étais pas présent. Maire o nde heɗi ɗum nde, you know, après. Affaire o memi mo quoi, tu vois un peu. Et c'est depuis lors que tout est parti vraiment. Voilà, après, ils ont eu confiance, eɓe nganndi min ɗum woni ko njiɗmi. Donc, alaa ko waawi ittude kam heen. Ɓe ngoppidi kam heen. Ɓe nduwani kam, comme je t'ai dit. E ko alhamdulillahi rabbil alamin, oɗon duwawu, mbeɗa yetta heen Allah no feewi, parce que saɗa waɗa huunde haa duwa, jinnaaɓe ma tinta tigi ɗum njiɗɗa waɗde, nduwani ma heen. Ɗum ko yettere Allah mawde. Ɗum noon, machallah, alhamdulillahi rabbil alamin, sabu noon dañde jinnaaɗo ma duwanaade ma weeɓaani. So tawii neɗɗo dañii duwawu jinnaaɗo tan, machallah, ko yimɓe mbiyata, ya, hoɗo ikkita caggal ma. Tout va bien, machallah. Ɗum noon en calminii leñol Aissata Mourou ɗo mbaawɗon wonde kala, jam e kisal wone e mon. En calminii famille Mama Demba Diallo, onon kala on calminaama. En calminii yeeɓooɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ngamaani, tampata e kala e sahaa. Ibrahima Seydi Aho, mi salminiima, mi juuriima, mi weltiniima no haaldi no mbaɗa wonirde fof. Mi salminiima, mbaɗen quelques pauses. Aɗa anndi Mauritanie, machallah, ne jiɗi ataaya, on njii. Ɓe nganndi amin ataaya. Mais ɗum ko teddungal ngal jeyaa. Ko teddungal o waɗi. Ɗum noon, Obama, aɗa anndi ko kaalanmi ko. Wonaa Obama gonɗo. Obama Mauritanie. Obama cameraman. Ɗum noon, njehen tan keɗoɗen son gooto. O waawa amin waɗde décortiquer son o. Ngarten e question ŋaaji ɗi. So galle finiri noon, ñaliri noon, mo ñaani walira noon. Ey yow, top, top, to fin taw, woto am noon, lelde warde ɓandu nafaani mo. Ano jango, work, work hard, don't worry, my brother, just keep it and never give up. Abda, holko mbiɗa ɗo? Yim seeɗa. Sagar gorko fin law, an kaltami quoi. Jango ma ganda holko waddi ma. Sagat gorko fin law. Ummo daw ƴewan yaltude en. Waylo ngurdam ma. Jango ma ganda holko waddi ma. Neɗɗo wana hono wini way. O wayi tan kono wayni e ñiɓtake umo daw noon wol yakoriɓe ma cangarte woɗɗo ko ɓeydatama woppu andu wona mbimi gollal no wayi waɗe fo woto yawngal nangto hen ha tiiɗa sagat yo wot ko sali. Hula hersa gacce mbel gorko may. Na, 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 sagat gorko. Hey! Umma daw ƴewan yaltude. Waylu ngurdam ma. Jango ma ganda holko waddi ma. Sagat gorko fin law. Hey! Umma daw ƴewan yaltude. Waylu ngurdam ma. Jango ma ganda holko waddi ma. A yiɗi hormede ɗo bro. An fin law, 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 law. Ummo daw, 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 daw. Simtin warñede. Run, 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 run. Sa yiɗi hormede ɗo bro. Fin law. Ummo daw, woy, woy. What fighting words? Hey! Right, yo. Machallah, mi tikkanima noon, a yiminani Pin TV, a yiminani mi, a yiminani oɗo Obama. Mais oɗo inspiration, holɗo arde ma? Parce que koye actualité kalɗa. Kalɗa ko aussi ko renndo ngo wuurata. Sabu hannde sakataaɓe worɓe lelotooɓe haa pecce jamma, haa naange muta, na keewi. Donc ummaade daro e laabi wiye hokkam ko coodinmi kafewol ɗi ɗon. Ɗum kadi ene waɗa cause ko ngannduɗaa ko woni agression ŋaaji. Tadi émission men sahaa emin kaala e actualité. Hannde sa nani agression keewɗi ɗi, Kala to dariɗa, yimɓe hannde cuusa yaade mariage haa kiira, cuusa dawde walla kirnda haa won heen heure uji. Sababu nde agression, sen teskima hannde e leydi men Sénégal, ko waɗa ɗo enregistré e 4 mois ɗi tan e mort no wayi heewde ni. Ene wayno son ma o ko message. Eyyi, Janngo Ma ko huunde nde nganndanɗaa hoore ma aussi ɓurnde teŋtude e golle ɗe min mbaɗata, parce que minen min kaaldata koye renndo quoi. Min kaaldata koye aduna, min kaaldata koye jiɗɗo wonde. Hay mo yiɗa wonde o min kaalda e ma, nde tawno sa hiɗima tan, sa faami wonde ko jamma min jiɗan ma, aɗa foti ummaade e ko ngonɗa e dow mum ko, essayer waɗde e ko min jiɗan ma ko. Donc Janngo Ma c'est valable pour min, pour an, pour le caméraman, pour neɗɗo jiɗɗo wonde fof. E sa ummima, a dawi, a yiiloyima, wasta Allah newna geɗe ɗe nguddito. Parce que c'est vrai que Allah no rokka hay ɗaaniɗo o, mais comme on dit, mo hersa dariɗo e nangue. Eywa, ɗum noon wat feere daroɗa, daroɗa e nangue beele Allah hersuma an wawa hokkude mo jiɗɗa ko. Donc c'est un message adressé à tout le monde. Neɗɗo no dawani, taw no woni e gollal, wiye yo ɓeydu, yo jokku. Donc ɓen nan nder hen, firtani tan ka dawowo mbiyeɗa an a haaldatake. Parce que neɗɗo wawi dawde ni wara ko fotani waɗde. Donc ɗum ɗon aussi dawgol baɗɗo fayida o tan, dawgol normal, taw ka dawowo wona dawgol ala waɗa agressé. A faami? Donc hay ɓen aussi en kalde. Donc ko message goto mo gandanɗa hoore ma qui est adressé à tout un chacun. Jiɗɗo wonde, mo yiɗa wonde o, en tout cas koye an min kaldata, walla koye ma min kaldata, comme je veux dire. Toutes les façons, min o, an o, goɗɗo e fof poti hen. Donc ko message goto mo gandanɗa hoore ma, sa heeɗima ɗum aɗa yiya hen hoore ma, et puis sa essayi respectude ko haala hen ko, a waɗi ɗum, wasta Allah newnan ma, et puis gummoɗa e point A, jaaha e B, après C, ha Z dal. E to banggue newuya, parce que Allah ko jogui ko sohlani ɗum, ko enen jeeyi ɗum. Donc ummo ko gonɗa ko tan, juuloyɗa, Allah waɗan ma moƴƴere. Tigi. Abda, en jii ko mbatta préparé ko, yiyama hen son uji acoustique, yiyama hen salsa, yiyama hen ko heewi, ko heewi, hay ɓe ganduɗa ko fiyoɓe hoddu ni. Waɗama sentir e ko ganduɗa ko woni ko are, ko wone yeeso ko, ko mbatta préparé ko. Salif Tasor soynama hen e artiste ɓe woɗɓe. Mbete gonɗa koye wadde préparé ko ganduɗa ko woni carrière ma international? International, so Allah hoddiri ɗum en yiɗa, hay sinno wona e oɗo album garoyo. Parce que min kam nde puɗɗoromi nde ko ɗum vise mi. Allah hoddiri nak wona joni, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah hoddiri wona après Allah andi. Mais ko ɗum woni ko min visat ko. Donc oɗo album, c'est mon premier album solo, min. Et après, j'ai eu à inviter Salif Tasor e morceau biyeteɗo Ar Yillo. Donc Salif hande ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko waɗata ko omo wawi ɗum. E ko yimɓe fof ko on jaaɓi. Donc machallah, gaga dande welde nde, mais jomum aussi ene wawi ko waɗata ko, ɗum ko dokke Allah. Ene waɗi Sippi nani hen. Ñaaƴel Dimel woni titre o. Comme an ko. Min e Sippi min meeɗa waddude morceau. Eyyi, minen gondi ko min mbaɗata ko. Mo ara e émission, inchallah. Kadi amin kalda ko heewi ko neɗɗam. Mais on a jamais eu la chance de partager un featuring min e Sippi. E ɗum ɗon Allah hoddiri woni e album o. No waɗi Le Baron, titre o ko jagguɗon. Comme j'ai dit, mi ummima ɗo jaami ha Nouadhibou pour min mbaɗa toon enregistré morceau o. Ba men Ousmane Hammadi Diop non nder. Bon, Ousmane Hammadi ko morceau makko mo gandanɗa hoore ma. Morceau bersuɗo minen enfance amen woni morceau makko Fouta Leydi Walyaaɓe, Fouta Leydi, Fouta Leydi Walyaaɓe, Fouta Leydi Sernaaɓe, Fouta Leydi Walyaaɓe, Fouta Leydi Sernaaɓe. On morceau aduna fof ne andi ɗum. Ko morceau goto markuɗo enfance amen, parce que min mawni, amin mawnide e musique aji mawɓe nden. Alors nde mbaɗanmi oɗo album nde, hakkillam are makko. Morceau mo jinnomi, mbimi min vraiment, il faut que mi essaye haaldude Ousmane, min essaye waddude un truc par rapport à cet album. Après, kaldumi e makko, min jewti, min pamodiri. Mbimomi min mbiɗa jogui morceau goto mo jinmi wadde. E jinmi wadde ɗum koye album am, o wi kam ala caɗele. Mbimomi mbiɗa yiɗi mbadden morceau o. Mais morceau o ko morceau ma. O wi kam, ah, mbiyam eyi, mbiyam ko morceau ma Fouta Leydi Walyaaɓe Leydi Seernaaɓe. On jinmi mbatten. Mais mbatten, parce que on c'est carrément traditionnel. Maintenant, on va essayer de moderniser ça. Mais taw touche aussi traditionnel o ene heddo heen, parce que il faut ko garden authenticité morceau o. Pour am min, c'est une façon de rendre hommage à Ousmane Hamadi Diop. Pour anndinde yimɓe ɓe, quoi qu'on puisse dire, il y a des gens qui ont toujours été là, ene pindina, ene pammina, ene kirjina yimɓe ɓe. Donc, ko kalmi naane e Pako Leñol ko, c'est valable même pour Ousmane Hamadi Diop, pour woɗɓe e woɗɓe, woɗɓe. Nos grands frères et nos parents musiciens, waɗooɓe golle baɗɗe fayida e oɗon affaire. Donc, oɗon morceau kañum min ƴettidi, min mbaɗi ɗum enregistré. Woni affaire gooto vraiment ɓurɗo welde mi min. Parce que j'ai jamais imaginé dans ma vie min, mami waɗ featuring avec Ousmane Hamadi Diop. Genre artiste uji ɓe mbaddumi featuring aji e album ɓe fof, mbeɗa remercier ɓe nde tawno hannde ɓe jaɓiima nootaade min ko mbaɗanmi ko. Gaga artiste uji ɓe, musicien ji ɗi, parce que a haali ɗon jooni haala hoddu, Hammadi Moolo joui kolli baɗɗi fayida e nder album o. Papis Koné du groupe Walfadjri joui heen guitaruji baɗɗi fayida. Huudu Dieng ko pianiste, joui heen pianoji baɗɗi fayida. Tonton Ousmane Touré ko bassiste, joui heen bassuji baɗɗi fayida. Papis Diarra waɗi heen ko waɗi fayida. Ko heddi ko, après ko min, ko aan, ko artiste uji, ko Obama, ko caméraji, ko émission ngaji. Ko ɗum timmitinta geɗe. No mbaɗɗa ni hannde a déplacé ma ari pour mbaɗden yewtere. Kadi en mbaawa waɗde yewtere haa gasnen taw en kaalani album jogorɗo aroyde o. Tigi, en kaali heen, machallah, album o to woni ɗo kam. A waɗi pub a heɓaani kono alaa problème. Ɗum noon, Abda, question ngaji ɗi meɗen émission o nana dogo dartaaki. Ene wayno ay oɗo Obama ko fans ma, ɗum tahi gila nane haa jooni o waɗani kam signal heure uji, kono heure uji nana gasa. Abda, holko woni dernier mot ma, mbaawa wañiraade banndiraaɓe nde tawnoo émission presque gasi? Aɗa anndi dernier mot no hulɓini. Dernier mot. Non, émission o, émission o. Ok. Alhamdulillah rabbil alamin. Weltanaade ma. Kadi Allah jaaraama nde Allah hoddiri ɗum ɗo waawi waɗeede. Comme no mbirumi ni, en ciɗin ɗum gila Dakar. Mais Allah hoddiraani, ko Allah hoddiri ɗum ko ma ngara haa ɗo waɗe. Donc eɗen jetta heen Allah no feewi. Kadi eɗen calmina caméraman men o, Mister Obama Prod, ko neɗɗo baɗoowo golle baɗɗe fayida e renndo ngo. Annen aussi amin mbima Allah jaaraama, a jaaraama, parce que aɗa waawno arde haa ɗo jokkoɗa e haajuuji ma, hay haaldude en kaldata. Mais ɗum ɗon hay so waɗino min e hooram ko mi paamoowo nde tawnoo mi ari haa Dakar en ndonki waddude. Ko weltanaade ma, weltanaade e yeeɓiyankooɓe Pindi TV fof, e salminde miñiraagel am Thiat, DJ Thiat, you know, parce que kanko ɓooyi haalande kam haala ma aan. Donc, amin njetta Allah, amin njetta aussi yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ko duusooɓe e jagguɓe heen e kala e sahaa. Rokkude on rendez-vous rek, inchallah, en 2022, très bientôt, mamin mbaɗ mon dévoiler la date pour la sortie officielle de l'album Expérience. Mbeɗa remercier naani, mi gastan remercier, mbiɗa ham aɗa tan waɗa publicité. Artiste uji ɗi jouɓe heen ɓe. Quand je dis artiste, je dis musicien. Et après, artiste uji yimooɓe ɓe. E beatmaker uji ɓe nganndanɗaa hoore ma, j'ai eu à travailler avec eux e nder album o. E studio ji ɓe nganndanɗaa hoore ma, min mbaddi ko collaboration pour liggaade album Expérience. E neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, hay sinno ko dariiɗo tan haali e album Expérience. E entourage am, famille am. Tu vois ce que je veux dire? Mi yejjiraani hay gooto. Haqqille woni ɗo. Te oɗo haqqille parfois mo yejjita. Donc firti ko min mi timmaani, neɗɗo timmaani. Kala mo mbaawmi yejjitde wona sagam. Mais tan wiide e kuuɓal, kala mennooɗo wondude e am, kala gonduɗo e am, kala mo wondaani e am, yo jam Allah kisal wone ma. Abda, won question mo ngannduɗaa mi mbiya mi namde ɗum haade mi ummaade ɗo. Ah bon? Abda, aɗa jogii joom suudu? Eyi. Eɗa jogii hatte. Eyi. Wonduko hay goɗɗo yiyata o? Mbaawa yiidam, mais ñit fof oɗon nanam. To woni? Musique am o. Non, non, Abda, oppu caaxaan. Abda, boyuji ɗi mbaɗi kam message, mbi kam yami namde, ɓe mbi grand. Ɓe mbi grand Abda, grand Abda. Ko makko ma haali, ha? Grand Abda. Non, min ko am ko haalam ko heewɓe kaale. Anndi. Comme hollen, hollen? Comme desɗo dal, ñin fof oɗon nanam. Ala ko. Mais on njiitam. Comme holɓe ne, holɓe? Ba aan, woɗɓe, woɗɓe, Obama en, heddiiɓe fof. Ala, minen heen sukaaɓe tokosɓe. A ɗaccu sukaaɓe, cukalel woodaani. Mais ko patta? Lijjir ko maa ko taw. Aan ko patta, aan, Wa Njaay. Aan hol mbiyo min mi resaaki? Mi anndaa. Mi meeɗaa ɗum anndude, mi meeɗaa ɗum ka desal. Alhamdulillah. Eywa, jooni aan ko patta? Waɗan min duwaaw rek. Allah ko moƴƴo. Après, ma min ngaroy heen quoi, inchallah, so Allah hoddiri. Yeah. Après, amin mbaawi fadde après album o? Non, je ne dirai pas ça. Mais Abda ana jogii fiancé. So close. C'est fermé, mi deƴƴi, a dara mi haalta. Ɗum noon, machallah, Abda jaɓaani jaɓaani on question, kono alaa problème. Ɗum noon, nenem Kadja Omar, Seydi Sall, mi salminii mo, banndum kaawam Amadou Sall, mi salminii mo no feewi. En calminii kam Alsane Seydi Basum, Seydi nenam Penda, machallah, gogam Penda, sehilam kaawam, jamal kisal wone makko, deeɗo men Diarra Sall kadi salminaama no feewi. Nen woni nen amen Ya Mouda, omo to ngannduɗaa to woni to Italie, o salminaama no feewi, o juuraama. En calminii noon denndaangal jinnaaɓe men e leñol Aissata Mouda kala e kuuɓal. Ɗum noon, merci beaucoup Obama, merci beaucoup Abda. Machallah, bismagol ngol waɗi fayida, bismima teddini amen no feewi, Allah teddine. Ɗum noon, on njii émission ko ni yarno avec Abda MC, enen e mon, min e mon, min e renndo ngo kala, minen e artiste men so weli joomiraaɗo e Pindi TV. Golle ɗe jokkan, mamin njaa kadi addande mon artiste ɓe heewɓe ɓe njiɗɗon, ɓe njiɗɗon kadi yiide ɗo e ko ngannduɗaa ko woni Pindi TV. Ɗum noon, merci beaucoup Abda. Merci. Ko ɓuri welde ko nana ara yeeso. Ɗum noon ko waɗi to annonce ko paɗon ɗum e doole mo ar kadi, so ari kadi, ko foti heen waɗde, renndo ngo ko foti heen waɗde ko waɗe heen. So tawi album o yalti, inchallah, min mbaɗ mo recevoir kadi ko ngannduɗaa ko woni e nder émission men min e mon. Ɗum noon, golle ɗe jokkan haa yeeso ko laawol. Kaño teftetake, giɗo no weltinne, yiɗɓe nana ndusa, mono kala heɓtinne, FT Family, haa yeeso ko laawol, duwaw o yettima, paɗen ko laawo, ko gonga tan ɓooyat. Adun ko sa dabbo e, yo Allah aynu rena, tacce en goɗo vongo. FT so welanima, aɗa yaafo, musique am dillina kodda, weltini aafo, kuyriri fo potten dingiral, e ko yewi yewi fo belnen dingiral, sey, ah, iye, ah, iye, ah, iye. Ah, iye. Ah, ah, iye, ah, ah, iye, sey, ah, iye. Abda MC, and I'm out. Fandiaye, merci, ce fut un plaisir.